Caggal nde njettuɗen Mbajjiri Wurna Jaare Waramane, gooto towɗo mo lesɗaani. Bajjo baɗoowo ko welaano welira heen njuule ɓurɗo ɓurnaaɗo Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mo jam e kise ngone mum e yettude neene e baaba sababu nde goodal men wonno ɓiɗɗo waawa yaade gaaga ko wona jinnaaɓe mum. Jam geno waale mon, haaliyankooɓe, hettiyankooɓe, Pindi Ganndal winndere, Pindi Ganndal e gannde kese ko haalirde Pindi Ganndal. En ngarti yuɓɓinde toɓɓere meɗen nganum, wonande mbiyeten lowji walla mbiyen jolngo miijooji. Nganum men de ko ni sifori. Ko ɗo suko gorko, Allah waɗi kanko de ko ɗanniyanke. O yonti resde, jinnaaɓe makko ƴeewani mo gooto e banndiiko en. Mbi mo so tawi omo yiɗi, o wi, "Aha, mboɗo yiɗi. Min kay kala ko ndokkuɗon kam mboɗo yiɗi, saka noon banndam, mi waawaa dañde ko ɓuri ɗum." Allah waɗi kanko e suko debbo eɓe kaalda, machallah, jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe. Kadi omo nelda ɗum, machallah. Allah waɗi sahaa gooto, woodi suko gorko gooto ne ummi leydi Europe, wi ene yiɗi suka debbo ari ƴamde. Wi mo suko gorko debbo ummiima galleeji mumen, fayi galle suko gorko, tawi ɗon jinnaaɓe mum. O wi, "Min de adduno kam ɗo ko jam. Ɓinngel mooɗon ngel so tawi omo resa ɓiyam o, yo o haal. So tawi kadi o resaani, o haalna mi, wona mo heɓa ɗo mo tardina ɓiyam. Gila ƴamɗon haa hannde wona kumal, wona yettinde ƴamal, wona haydara. Ɓiyam noon jooɗaaki ɗo tan e tardine, garɗo fof tan wiya ko ƴamaaɗo, ƴamal ngal yettintaake." On deƴƴi, jinnaaɓe ɓe deƴƴi, o hooti ɗo honno ɓe noddi ɓinngel maɓɓe. Ɓe mbi mo, "Kaari, mo njiɗɗa o de yummum ari ɗo." Wi ko so tawi a yiɗa ɓiyum ya woppu. So tawi kadi aɗa yiɗi kaala. O wi, "Aha, min kay mboɗo yiɗi. So tawi kay on pari, hay so hannde mbiɗen mi neldu kaalis kumal mi neldat." Ɓe mbi mo, "Bisimilla." O neldi kaalis kumal, dewgal yiilaama, haɓɓaama. Machallah. Kanko gorko o noon, Allah waɗi e nder majjum, o arti, o foftima kene wona yontere. O sarɗondire yummum debbo, o wi, "Altine de garoowo, mboɗo yiɗi, mboɗo hurtina joom suudam." Yummum debbo de wi, "Min mi paraani." Altine goɗɗo, o wi, "Te mi paraani." O fawtandimo heen altinaaji ɗiɗi goɗɗi, o wi o paraani. Gorko o heɓɓiti haalde jinnam, o wi, "Njehe mbiye mo yummum debbo, so tawi o yiɗa ɓiyi ko rese, yo o haalnam. So tawi tan o yiɗa ɓiyi ko rese, o yiɗi ko jooɗanoomo galle, yo o haalnam. Mi ƴeewoya debbo, goɗɗo mi resa. Kala ñalngu ƴettaango wiya paraani, kala ñalngu ƴettaango wiya paraani, min noon min natti waawde muñde ɗum." Jinnaaɗo gorko woni suka gorko o baamum yewtude e baamum suka debbo. Nde ɓe kaalduno, o wi dewgal de ɓe njiɗi ɓenninde, yummum debbo wi kañum paraani taw. Baamum suka debbo o wi dewgal ngal ɓennat, so pari, so paraani ɓennat. O yehi o noddi debbo, o wi so tawi a pari walla a paraani, altine o de dewgal ngal ɓennat. Ni woni dewgal waɗaama, machallah. Kono de gila tuggude ko debbo resa woni suudu mum ko, yummum debbo de jooɗay. Ñallinaani, wallinaani, ene foora galle esu men ɗo. Arat, tene so ari o bonnata ko hakkille ɓiyi ko. O jiiɓa hakkille mum, change comportement. Ñande ummi ɗon, fayi galle yummumen, salmine yummumen, arti. Yeeso ɓowlo wiye kurum. Gorko iwrata ɗum nano, iwrata mo ñaamo. O darni ɗum tan koye jeynge. Gorko noon haaɓino debbo o woniri ni. Yewti debbo, wi mo, "Aan ko ɗum woni? So tawi aɗa yiɗi kaalna kam, so tawi kadi a yiɗi a kaalna kam." Debbo jaabotaako mo. O haaɓi noon, kanko gorko. O noddi sehil makko gorko. O wi, "Min de, hakkunde am e joom suudam o ne waɗi caɗeele. Mi ronki faamde. Mi iwrata mo nano, mi iwrata mo ñaamo. So yehi galle jinnaaɓe makko arti tan o change. On wi ɓaade ko noon, oto seer mo. Ƴeewoy debbo goɗɗo, pawa ɗon, ƴeewa so jikku o ma change." Ma taw woodi suka debbo gooto mo yi, o haalde e mum, dewgal humaama. Nde yummiraaɗo nani tan o dañi debbo goɗɗo, ari galle, tawi ɗon ɓiyum. Aan ɓoccoonde nde, aan kaangaaɗo, aan huywere nde, alaa heen fof e giƴe e nawliraaɗo so wonaa aan. Ya heɓ ɗo tan, ka cukalel keccel, aɗa heɓi ɗo tan, aɗa addane debbo goɗɗo, aɗa fawane ɗo, aɗa ajjine. Saɗa waawi ñaagoɗa daande ma, njalta ndu suudu. Yummiraaɗo hooti. Debbo hankadi nde kañum ne ɓeydiima jiiɓaade, hakkille ɓeydiima jiiɓaade, hakkille ɓeydiima jiiɓaade. Wi kañum Yo gorko seer ɗum, yo gorko seer ɗum. Gorko haaɓi seerimo, o hooti galle bam makko. O woni toon ha Allah rokkimo dewgal. O resama e ngal ɗon dewgal, o seerama. O watti omo nodda suka gorko o, sabu omo yiɗi artude e muɗum. Bandiraɓe sehilaɓe, ko ɗo woni namdal ngal, namdal men gadanal. Mbete gorko o fellitat ɓaade debbo o, e resanoma, seerama, hande yiɗi ruttade makko, mbete o fellitoto jaɓa ruttito e debbo o? Namdal men ɗimmal. Mbete jinnaɗo, a tanke yummum debbo, aɗa dasana jiibe ma, aɗa adda e nder galle, neɗɗo ari en dasan ma, adda e wina addan ene resan ma, sunna e farilla. Mbete jinnaɗo debbo o ko ni fonno wadde comporté? Namdal men ɗimmal. Mbete debbo o, ɓaade o yehino mo yiɗi gorko o, mo haaldanno e mum, ha yehi dewgal ɓenni. Mbete so yumma ko jiiɓimo hakkunde makko e gorko o yo woppu, mbete mo fonno jaɓde? Joom hakkillaji jomtuɗen, mi wi bisimilla moon, mi yewtere meɗen jolgo miijoji. Arno ɗo ko bani mon debbo Adama Moussa Ndiaye, debbo mo Ndulumaji Funeɓe.